jam geno waali fini wiyete men ñande hoore biir jeenayi bowte ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawre nogas joyi hoddayru ujunere temen nayyi capannayi joyi fergo yonta jamanuji hanki yontuɓe yontaɓe yummiraɓe timmuɓe hattanɓe rewɓe allah ɗowti jamiroje wadde de ɓe jibini waliyaɓe kono jamanu hande rewɓe certi suurare jolduɓe mees kesal e foppade foppude paɗe e godoron e heɓɓade goto foof ina ƴeɓa e dow kokketaji koye bitikaji mawɗi ñallata sorade ene cakki juuɗe e ley yalotoɓe ɓe rewɓe hande marde ɓe weeɓani tawde hay goto jaɓata halfede goto foof ina wondi e humpede ko inɗe yangueji ñallata sorade hay goto jaɓata huddede kuddaɗo hen foof heddo e hiwtade natta suudu wona e duktade wiya ina haaɗe bandum en yettade kono wona ni en ɗamɓe goni e jokkoyde ko saabu yidde ketton ƴakkoyde ɓe rewɓe hande gonti wañoɓe joom en kaalisaji raddoɓe saabu yidde jawkal e ɗaminare rewɓe hande gonti tawyoɓe koɓe murniɓe ɓe gona allah rewyoɓe ko rendez-vous ji worɓe notoytoɓe wadde ferguitaɓe keewi e galleji tigguji koccama e beddaji gokkon kon jolla ko e kabinaji gokkon kon kocca ko e jindeji o aduna hande wondi ko jiiɓade simmeji ina gutte e beddaji sangaraji ina jaare e baruji o aduna hakke jiiɓade hay wurde e makko natti holnade sernaɓe tampi wajade almameɓe batti woytade ko tamano e juuɗe watti furtade hay ɓesguji mumen natti wawande o aduna jogori ko firtade bawɗo foof haɓa e ruttade jomiraɗo fellir tubande goofi allah harmina ruttade sunna rasulu wona e gollade beele goofi gonen yaafaɓe ko adi e joom men ruttade rasulu wonana en tefanowo sek tijjani dañen ɓattade to nder alijannaji gonen hoddiɓe wona gando woni ɗo e wajade ko human bindi woni ɗo e jangtade jabbuwal pulaar mo tampa erade kala e fannu ha mbawen ɓamtade yo wuur pulaar ɓamto haaloɓe e kuɗol Abou Mamadou Ba jabbuwal pulaar mo Madina Gounass e dande Maymouna Mar Diallo debbo mo heelanñe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen